Safinati, e wonɓe yimɓe makko, wonduɓe makko e laana. Alladina ɓeen, kanu ma'ahu, wonduɓe makko fiha e laana. Wa ja'alnaha, min mbaɗi yooleede ɓe nde, ayatan ko teskuya, lil alamina, wonande winndere aroore caggal maɓɓe. Minan nasi wa in asaw rusulahum wa asha Nuhun. Nuhu wuuri ba'da tufani, caggal ilam ɗam, 60 sanatan, duuɓi 60, aw akthara, walla ko ɓuri 60, hatta kasura nnasu, haa yimɓe keewi. Wadhkur Ibrahima, jangto Ibrahima, idh qala li qawmihi, tuma nde o wiyanta yimɓe makko, u'budullaha, ngottiɗine Allah, wattaquhu, kule Allah, zalikum, wottiɗinde Allah, hula Allah, khayrun lakum, ɓuri moƴƴande on e ko ngonɗon e mum e rewde sanamuuji. In kuntum, son laatima, ta'lamuna al khayra, oɗon nganndi jam, min ghayrihi, immaade e ko wona jam. Sadaqallahu al azim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: الذي إنما تعبدون، ay ndewoton, من دون الله، ga Allah, أوثانا، ko sanamuuji, وتخلقون، oɗon pepindo, oɗon kaala, إفكا، fenaande, wonde sanamuuji ɗi ko e ndenndi koye Allah to bannge dewal. الذي، إن الذين، ɗin sanamuuji, تعبدون، ɗi ndewoton, من دون الله، ga Allah, لا يملكون لكم، ɗi kattanta on, ɗi njeyanta on, رزقا، arsuku, saka ɗi njeɗa on. فابتغوا، ndarte, الرزق، arsuku, عند الله، to Allah. واعبدوه، ngottiɗine Allah. واشكروا له، njettane Allah. ترجعون، oɗon duttine, إليه، fewde Allah. Muhammad wi ɓe, وإن تكذبوا، son penni kam onon Makkanaaɓe, فقد كذب، fennino, أمم، leƴƴi, من قبلكم، gadiiɗi on e gadiiɗi men. وما على الرسول، alaa ko waɗɗi e dow Nelaaɗo, إلا البلاغ، so wonaa yettingol, المبين، peeñngol. أولم يروا، mate ɓe ndaaraani, كيف، hono, يبدئ الله، Allah fuɗɗirta, الخلق، tagoore. ثم، refti, هو، kanko Allah, يعيده، o ruttina tagoore nde hono no fuɗɗirnoo nde ni. إن ذلك، fuɗɗaade nawta artira, يسير، ene newi, على الله، e Allah. قل، Muhammad wi, سيروا، njehee, في الأرض، e dow leydi he. فانظروا، ndaaree, كيف، hono, بدأ، Allah fuɗɗiri, الخلق، tago. لمن كان، ɓeen adi laatinooɓe, قبلكم، ne ngadii on. وأماتهم، refti Allah wari ɓe. ثم، refti, ينشئ الله، Allah ene taga, النشأة، tagoore, الآخرة، sakkitere. إن الله، Allah, قدير، ko kattanɗo, على كل شيء، e kala huunde. يعذب، Allah ne leepta, من يشاء، mo jolaa leeptude. ويرحم، Allah ne yurmo, من يشاء، mo jolaa yurmaade. وتقلبون، oɗon duttine, إليه، fewde Allah. Allah wi, وما أنتم، wonaa onon, بمعجزين، kon ronkinooɓe joom mon, عن إدراككم، ga heftaade on, في الأرض، e leydi, ولا في السماء، wonaa to dow asamaanuuji. لو كنتم، son laatiima, فيها، e majji. وما لكم، alanaa on, من دون الله، ga Allah, من ولي، keeɗo mon haɗana on leepte Allah, ولا نصير، wonaa ballo kadi baawɗo haɗande on leepte ɗe. والذين، ɓeen, كفروا، yedduɓe, بآيات الله، ولقائه، e kawraangal Allah, yeddi Qur'aana, yeddi immital. أولئك، ɓeen, يئسوا، ko ɗamtiniiɓe, من رحمتي، immaade aljannam. Ɗum woni ananide, ɗum woni ananide, ananide, ananide. Ɗum woni anani de yurmeendam. Wa ulaika, ɓen, lahum, ne woodani ɓe, azabun, lepte, alimun, musde. Allah wi e qissa annabi Ibrahima, fama kana, laataaki, jawaba, jaabuwol, qawmihi, yimɓe Ibrahima, illa so wona an qalu, yimɓe makko mbi, uqtuluhu, mbare mo, aw harriquhu, walla kuɓɓon mo. Fa anjahu Allahu, Allah dandi Ibrahima, minan naari, immade e jeynge, allati, nden, ngen jeynge, qadhafuhu fiha, nge ɓe berlima e mum. Ɓe an ja'alahu, Allah waɗi hen ɓuuɓol e dandol. Inna fi dhalika, wone dandede Ibrahima, la ayatin, teskuyaji, li qawmin, wonande yimɓe, yu'minuna, ɓe ne gonɗina. Wa qala, annabi Ibrahima wi yimɓe mum ɓe, innama ittakhadtum, aw ay jogito ɗon, min dunillahi, ga Allah, awthanan, ko sanamuji, ta'budunaha, oɗon ndewaɗi. Mawaddatan, ɗum woni wona gilli, baynakum, hakkunde mon. Alma'ana, ɗum firtata, tawaddattum, jiɗodirɗon, ala ibadatiha, e rewde sanamuji ɗi, fil hayati dunya, ga gurdam aduna ga. Summa refti yawmal qiyamati, ñande darga, yakfuru, yedda, ba'dukum, yoga mon, bi ba'din, e yoga. Wa yal'anu, huɗa, ba'dukum, yoga mon, ba'dan, yoga. Wa ma'wakum, janje mon on fof, annaru, ko jeynge. Wa ma lakum, alana on, min nasirina, ballo kaɗanowo on jeynge nge. Fa amana lahu, gonɗinani Ibrahima, Lutun, annabi Lutu. Wa qala, Ibrahima wi, inni, min de, muhajirun, komi perowo, min qawmi, immade hakkunde yimɓam, ila rabbi, fewde e joomam, ila haysu amarani rabbi, nokkuɗo joomam yamirimi. Wa hajara, o hiiɗi, qawmahu, yimɓe makko. Wa hajara, kanko annabi Ibrahima, o feri, min sawadil Iraqi, iwde hakkunde Iraq, ila Shami, fewde Sham. Innahu, kanko Allah mo peranmi batte mun o, huwal azizu, kanko woni tedduɗo e laamu mun, alhakimu, korallo e golle mun. Allah wi, wa wahabna lahu, min kokki Ibrahima, caggal Ismaila, Ishaqa, ɓiɗɗo ne wiye Ishaqa, wa Yaquba, ɓiɗɗo ne wiye Yaquba, wa ja'alna, min mbaɗi, annubuwata, annabagal, wal kitaba, e defte jippinaɗe, fi dhurriyyatihi, e geñgol makko. Wa ataynahu, min kokki mo, ajrahu, jobdi makko, fi dunya, ga aduna ga. Wa huwa sana'ul hasanu, ɗum woni mantore moƴƴere, fi kulli ahlil adyani, immade kala joom diine annabi Ibrahima. Wa innahu, Ibrahima, la mina salihina, omo jeeya e moƴƴuɓe, fil akhirati, to lahara, alladhina, ɓen moƴƴuɓe, lahum, ɓe wodani ɗumen, ad-darajatu, darajuji, al ula, towɗi. Wadhkur Lutan, jangto annabi Lutu, idh qala li qawmihi, tuma nde o wiyanta yimɓe makko, anani de, innakum, onon, la ta'tuna, mate on gaddan, al fahishata, fankarde, ma sabaqakum, adaki on, biha, e ngal ɗo gollal, min ahadin, e hay goto, min al alamina, yimɓe e jinneji. A innakum, yati onon, la ta'tuna rijala, on garan e worɓe, wa taqta'una, taƴon, as-sabila, lawol, dariqa, nani de, bi fi'likumul fahisha, biman yamurru bikum. Wa taraka an-nasu, yimɓe gacci rewde e dow mon, wa ta'tuna, garon, fi najikum, e batirde mon, e yewtirde mon, al munkara, bonde, anani de, ɗum woni ko wi, fama kana, lataki, jawaba, jabuwol, qawmihi, yimɓe makko, illa so wana an qalu, yimɓe Lutu mbi, itina, addan min, bi azabillahi, e lebte Allah, in kunta, sa latima, min as-sadiqina, aɗa jeeya e gonɗuɓe, fi istiqbahi, e bonnude, dhalika, ko min gone mun ko. Kadi mo annal azaba, wonde lebte, nazilun, ne jippo, bi fa'ilihi, e baɗɗo ko min mbaɗi ko. Qala, anani de, Nuhu wi, rabbi, joomam, unsurni, wallam e dow maɓɓe, sanga jippogol lebte, wallam alal qawmi, e dow yimɓe, al mufsidina, bonnirɓe, yettade worɓe, gacca rewɓe. Walamma ja'at, nden ari, Rusuluna, nelaaɓe amen, Ibrahima, Ibrahima. Ɓe ngaddani mo bil bushra, e mbelwetto, bi Ishaqa wa Yaquba ba'dahu. Qalu, nelaaɓe Allah ɓe mbi Ibrahima, inna, minen de, muhliku, ko min halkooɓe, ahli, yimɓe, hazihil qaryati, ngoo ɗoo wuro. Inna ahlaha, yimɓe wuro ngo, kanu, ɓe laatiima, zalimina, ko ɓe tooñirɓe ko'e mumen keefeero. Qala Ibrahimu, annabi Ibrahima wiyani nelaaɓe ɓe, inna fiha, ene to wuro to, Lutan, annabi Lutu. Qalu, nelaaɓe ɓe mbi annabi Ibrahima, nahnu, minen, a'lamu, ɓuri anndude, biman fiha, ɓeen wonɓe to wuro to. Lanunajjiyannahu, ma min dandu, a nani de, Lutu, wa ahlahu, e koreeji makko, illa imra'atahu, so wonaa debbo makko, kanat, on laatiima, minal ghabirina, koko heddoto e leepte. Walamma an ja'at, nden ari, rusuluna, nelaaɓe amen, Lutan, to Lutu, si'a, Lutu suni, bihim, sabu maɓɓe, wa daqa, Lutu ɓitti, bihim, sabu maɓɓe, zar'an, ɓernde. Wa qalu, nelaaɓe ɓe mbi mo, la takhaf, wata hul, wala tahzan, wata suno, inna, minen, ɓe ma, wa ahlaka, e koreeji ma, illa imra'ataka, so wonaa joom suudu ma, kanat, on laatiima, minal ghabirina, koko heddoto e leepte. Inna, minen, munziluna, ko min jippinooɓe, rijzan, leepte, ala, a nani de, inna, minen, munziluna, ko min jippinooɓe, rijzan, leepte, minas sama'i, immaade to dow asamanuuji, ala ahli, e yimɓe, hazihil qaryati, ngoo ɗoo wuro. A nani de, ɗum woni ko wi, min mbaɗirta ɗum noon, bima kanu, ko sabu ko ɓe laati, yafsuquna, eɓe njalta ɗoftaare. Wa laqad tarakna, min ngoppi, Allah wi, wallahi, min ngoppi, minha, immaade e wuro ngo, ayatan, maale, bayyinatan, peeñɗe, li qawmin, wonande yimɓe, ya'qiluna, ɓe ne paama, tesko. Wa arsalna, min neli, ila Madyana, feewde e wuro wiyetee ni, akhahum, musiɗɗo maɓɓe, Shu'ayban, biyeteeɗo Shu'aybu. Fa qala Shu'aybu wi, ya qawmi, e hey mon yimɓam, ubudullaha, ngootiɗine Allah, warju, kule, al yawma, ñalawma, al akhira, cakkitiiɗo, ɗum woni ñalawma darngal. Wala ta'asaw, wata njehe, fil ardi, e dow leydi, mufsidina, kon bonnooɓe. Fa kazzabuhu, ɓe penni mo, ɓe penni Shu'aybu. Fa akhazathum, nangi ɓe, arrajfatu, dillere. Fa asbahu, ɓe mbattindi, jasimina, eɓe korfini, fi darihim, e galleeji maɓɓe. Wa ahlakna, Allah wi, min kalki, Aadan, yimɓe annabi Huudu, wa Thamudan, e yimɓe annabi Salih. Wa qad tabayyana lakum, feeñani on halkeede ɓe, min masakinihim, immaade koɗanɗe maɓɓe. Wa zayyana lahum, sinkani ɓeeɗo, ash-shaytanu, shaytaane, a'malahum, golle maɓɓe, keefeeru e goofi. Fa saddahum, shaytaane fali ɓe, ani sabili, ga laawol goonga. Wa kanu, ɓe laatinooma, mustabsirina, ko ɓe joomiraaɓe jiiɗe, walla haqqillaaji. Allah wi, wa ahlakna, min kalki, Qaruna, Qaruna, wa Fir'auna, e Fir'auna, wa Hamana, e Hamana. Wa laqad ja'ahum, are maɓɓe, min qablu, ko adii halkeede ɓe, arde maɓɓe Musa, Musa, bil bayyinati, e kaawi, e hujjaaji peeñɗi, fastakbaru, ɓe mawnikini, fil ardi, e leydi, wa ma kanu, ɓe laataaki, sabiqina, ko ɓe daɗooɓe leepte amen. Fa kullan, kala gooto e jangtaaɓe ɗo ɓe, akhadna, min nangiri ɗum, bi zambihi, e bakkaatu mum. Fa minhum, ene e maɓɓe kamɓe halkaaɓe ɓe, man arsalna, ɓe min ngoppiti, alayhi, e mum, hasiban, henndu werlotoondu korkaƴƴe, ɗum halki yimɓe annabi Luuhu. Wa minhum, ene e maɓɓe, man akhadhathu, ɓe nangi ɗum, as-sayhatu, haacaangu, ɗum woni yimɓe annabi Shu'aybu, yimɓe annabi Salih. Wa minhum, ene e maɓɓe, man khasafna, ɓe min monni, al arda, leydi, bihi, e mum, ɗum woni Qaruna. Wa minhum, ene e maɓɓe ne kadi, man aghraqna, ɓe min jooli, ɗum woni Fir'auna, a nani de, yimɓe annabi Nuhu. Wa ma kana Allahu, siforaaki Allah, liyadlimahum, omo tooña ɓe, omo tooñira ɓe bakkaat ɓe mbaɗaani, walakin, kono, kanu, ɓe laatiima, yadlimuna, eɓe tooña, anfusahum, ko'e maɓɓe. Allah wi, mathalu, sifa, alladhina, ɓen, ittakhadhu lillahi, ga Allah, awliya, reweteeɓe, ɗum woni sanamuuji. Ka mathali, way kono sifa, al ankabuti, a nani de, camala, ittakhadhat, jogiti, baytan, suudu, mbele ene naata suudu ndu. Allah wi, wa inna awhana, ko ɓuri loode, al buyuti, cuuɗi pop, la baytu, ko suudu, al ankabuti, camala. Camala, La yadfa'u anha, wawa duñde mum harran wala bardan. A nani de njamala ko fewnata ko, ko sañata e kuɓeeje ko, heedata ɗum e jangol, wallata ɗum e nguleeki. Kadhalika al asnam, honno sanamuji mbay, la tanfa'u, nafata abidiha, dewɗo e majji. Walaw kanu, a nani de ɗum woni ko, walaw kanu, sinno ɓe laatinooma, ya'lamuna, eɓe nganndi. Inna Allaha, Allah de, ya'lamu, Allah ene anndi. A nani de ma tad'una, ko ndewoton, min dunihi, ga makko, min shay'in, e huunde. Wa huwal azizu, Allah woni teddirɗo poolgu, al hakimu, karallo. Wa tilkal amsalu, Allah wi ɗin ma tindi gonɗe e Qur'ana, nadribuha, miɗen mbaɗa tindi ɗi, linnasi, wonande yimɓe. Kono de Allah wi, wa ma ya'qiluha, faamata tindi ɗi, illa al alimuna, so wona annduɓe teskotooɓe. Khalaqa Allahu, Allah tagi, as-samawati, asamanuuji, wal arda, e leyɗeele. Allah tagi asamanuuji, tagi leyɗeele, bil haqqi, e goonga. Inna fi dhalika, wone tageede asamaan e leydi, la ayatan, maalle tindinooje kattanɗe Allah, lil mu'minina, wonanɓe gonɗinɓe Allah. Allah wi, utlu, janngu, ma uhiya, ko wahya, ilayka, fewde e ma, min rabbika, immaade to joome. Janngu ko wahya e ma, fewde e joome. Ma awhahu Allahu ilayka, ko Allah wahya e ma, bi nuzuli Jibril, e jippinde Jibril. Wal ma'ana, ɗum firtata, taqarrab ila Allahi, ɓattoro Allah, bi tilawatihi, e janngude Qur'ana, wa tardadihi, e ruttinde Qur'ana, anta, an, wa ummatuka, e leñol ma. Li anna fihi, ko e janngol Qur'ana ene muɗum, mahasina, moƴƴinde, al adaba, neediiji, wa makarimal akhlaqi, e jikkuuji moƴƴi. Saɗa jannga Qur'ana, yiyan ɗum toon, mbatta ñemtinde. Allah wi, wa aqimi salata, ñimnu julde. Inna salata, julde, tanha, ene haɗa, anil fahsha'i, ga ko boni, wa munkari, ko aña to bannge sharia. Wala dhikrullahi, jangtaade Allah, akbaru, ɓuri mawnude. Wallahu, Allah, ya'lamu, ene anndi, ma tasna'una, ko ngolloton. Dum diwmo ala iqamati, ha ñimnude julde, julde nde ñimnande, bi arkaniha, e jokli mayre, wa shuruɗiha, e sarɗiyeeji mayre, wa adabiha, e neediiji mayre. Fa innaha, julde, imadu diini, woni dosgal diine. Man aqamaha, kala ñimnuɗo diine, kala ñimnuɗo julde, faqad aqama diina, joomum ñimni diine. Wa man hadamaha, kala mo yirbini julde, faqad hadama diina, joomum anani de yirbini diine o. Wal khitabu linnabiyyi, haala ka haalda ko annabi, wala muradu ko muya, huwa kanko wa ummatuhu e leñol makko, bi dalilin e tindinorde, madahu manteede ɓe, fi ayatin, aya mo jogorɗen arde, inna alladhina, ɓen, yatluna, ɓen jannga, kitaballahi, deftere Allah, wa aqamu salata, ɓe ñimni julde, wa anfaqu, ɓe nafqi, mimma razaqnahum, immade ko min jannooɓe, sirran e suunde, wa alaniyatan e feeñde, yarjuna, ɓen ne jorti, tijaratan, julankaagal ngal ngannduɗaa, lan tabura, ngal a sooyata. O wi, almuwazabatu alayha, ñiɓde julde, takunu, ɗum ne laato, sababan, laaɓde, fi tathirihi, e senaade mo, anil fahsha'i, ga ko boni, wal munkari, e ko aña. Ida stawfayta, sa huɓni, shuruɗiha, sharɗiyeeji julde, wa adabiha, e neediiji julde, li annal wajiba, ko waɗɗi, hinal iqbalu ala salati, saanga nde neɗɗo huccitani julde, at tathiru, laaɓde, min al hadasi, immade e taƴre, al hissiyi, ŋaasiniinde, wal ma'nawiyyi, cuuɗiindi, wa tajdidi tawbati, e hesɗitinde tuububuya. Fa ida waqafa, son juuloowo dariima, bayna yaday illahi, yeeso Allah, wa khasha, kara, o siftora, annahu, kanko, waqifun, ko dariiɗo, bayna yaday, yeeso mawlahu, kalifa makko, wa annahu, kalifa mo dari yeeso mum o, muttali'un, ene ƴelliti, alayhi, e dow makko, yarahu, ene yiya mo. Fa hina idin, on saanga, so o waɗiri ndani, yadharu, feeña, ala jawarihi, e terɗe makko, hay'atiha, mbaadi julde nde. Wa qawluhu ma dama al mar'u fiha, a nani de, hadha ahadu qawlayni, wal qawlu sahihu annaha, julde, tanha anha, ene haɗa ko wiya ko, fi an sa'iril awqati, lima ruwiya, sabu ko habara, anna fatan, sagata, min al ansari, e Madina naaɓe, a nani de, Kana, o sagata o laatinooma, yusalli, omo juula, ma'a rasulillahi, wondude e nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Kono ko hawni, summa la yada'u, o oppata, shay'an, hay huunde, min al fahsha'i, e ko boni, illa irtakabahu, so wona o waɗi bonande nde. Omo juula caggal nelaaɗo, kono kala bonande nde o yii, ma junngo makko mema nde. Fa wusifa linnabi, annabi sifana sallallahu alayhi wa sallam, haaluhu, alhaali makko. Fa qala, nelaaɗo Allah wi ɓe, inna salatahu, juulde makko nde o juulata caggal am nde, walla juulde makko tan, satanhahu, ma haɗ mo ko woni e mum ko. Falam yalbas, sagata o ñiiɓaani, an anaba, o rutte Allah, wa hasuna, moƴƴi, haaluhu, alhaali makko. Wa ruwiya, habrama, an ba'di salafi, yoga e moƴƴuɓe ɓennuɓe, annahu, moƴƴo o, kana, laatinooma, ida qama, so darima, ila salati, fewde e juulde, irta'ada, o wona e siññude, wasfarra, sooyɗa, lawnuhu, mbaadi makko. Fa kullima fi dhalika, o lamnda ɗum ɗon, o haalda ɗum ɗon. Fa qala, jiyaaɗo Allah baaɗo noon o wi, inni min waqifun, ko mi darotooɗo, bayna yadayi Llahi ta'ala, yeeso Allah toowɗo ɗo, wa haqqun li, ene jojjani mi, haada, nde ɗo siññere, ma'a, wondude, muluki, laamɓe, adduniya, aduna. Fa kayfa, hono, ma'a malikil muluki, a nani de laamiiɗo laamɓe, a nani de hay laamɓe aduna so darni kam, miɗe hula saka kam laamiiɗo laamɓe. Wa amma, so tawde, man salatuhu, on mo juulde mum laati, bi khilafi dhalika, ene lundi ko haala ko, bi an kana, juulde nde laatima, la khushu'a fiha, kulol Allah ala e juulde he, wala nani de, wala tadhakkurun, miccaade ala hen, fa innaha, nden juulde, la takunu, nde laatotaako, sababan, ko nde sababu, fi nahyi, hadde mo, anil fahsha'i, ko boni, wal munkari, e ko aña. Bal, ɗaccu, yastamirru, omo doono, omo ñiiɓa, ala, e dow, ma huwa alayhi, ko woni e mum, minal bu'di, e woɗɗude, lima warada, sabu ko haala, man lam tanhahu salatuhu, kala mo juulde mum haɗaani, anil fahsha'i, ko boni, wal munkari, e ko aña. Aɗa juula, accaani ko boni, to ko bone ma kone ɓeydo tan. A janide ɓe mbi, lam tazidhu, juulde nde ɓeydanaani mo, min Allahi, immaade to Allah, illa bu'dan, so wona woɗɗitaade Allah. Wala tujadilu, Allah wi wata alkitaabi, yimɓe defte, illa so wona billati, ngol jeddondirgol, hiya, kangol, ahsanu, ɓurngol moƴƴude, ka du'a'i ila Allahi, ko wayno noddude fewde Allah, bi ayati, ayeeje Allah, wa tanbihi, e findinde, ala hujajihi, e hujjaaji Allah, illa alladhina, so wona ɓen, zalamu, tooñɓe, minhum, e maɓɓe, bi an harabu, ɓe kaba, wa abaw, ɓe cali, an yuqirru, nde ɓe qirroto, bil jizyati, e lempo, fa jadilhum, haɓre ɓen, bis sayfi, e silaama, hatta yuslimu, haa ɓe njaɓa Allah, aw yu'tul jizyata, walla ɓe kokka lempo. Wa qulu, mbiye, a nani de, onon, a nani de, mbiye, amanna, min gonɗini, billadhi, nden huunde, unzila, jippinaande, ilayna, fewde amen, wa unzila, e ko jippina, ilayka, a nani de, ilaykum, fewde e mon, wa ilahuna, dewoteeɗo amen, wa ilahukum, e deweteeɗo mon, wahidun, ko gooto, wa nahnu, minen, muslimuna lahu, ko min jebbilaniiɓe mo, ko min ɗoftiiɓe mo. Wa kadhalika, ko hono ni, anzalna ilayka, min jippini e dow ma, alkitaba, deftere Qur'ana, kama anzalna, hono no min jippiniri Tawreta e dow maɓɓe. Falladina, ɓen, ataynahum, ɓe min kokki, alkitaba, defte, ɗum woni deftere hono Tawreta, wayno Abdillahi ibni Salamin, yu'minuna, ɓen ne gonɗini, bihi, e Qur'ana, ɓen ne gonɗini Qur'ana. Wa min haula'i, hay ene e ɓe Makkanaaɓe, man yu'minu, gonɗinɓe, bihi, e Qur'ana. Allah wi, wa ma yajhadu, yeddata, bi ayatina, e ayeeje amen, ba'da zuhuriha, caggal ƴeɓel feeñde ayeeje ɗe, illa al kafiruna, so wona heeferɓe, ɗum woni yahudiyankooɓe. Wa zahara lahum, feeñani ɓe, anna al Qur'ana, Qur'ana haqqun, ko goonga, wal jaa'i, gadduɗo, bihi, e Qur'ana, muhiqqun, ko e goonga woni, wa jahadu, ɓe njeddi, dhalika, ɗum ɗon. Allah wi, wa ma kunta, ano Muhammad, a laataaki, tatlu, aɗa jannga Qur'an, min qablihi, ko adii jippaade Qur'ana, min kitaabin, e deftere. Ade Qur'ana jippaade, a meeɗa janngu deftere. deftere, te kadi wala takhutuhu, a windirta bi yaminika e ñaamo ma. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam loowa gandal janngaani, yi huunde fof a nani de windata. Ɗo de woni martaba kam. Idan nden so tawi a wonino bindoowo walla janngoowo, lartaba sikkittono al mubtiluna meeranteeɓe. Ma ɓe mbi Qur'aana ko an windi. Bal ɗaccu huwa Qur'aana, alladi on Qur'aana, ji'ta mo ngadduɗa bihi e mum, ayatun ko aayeeje bayyinatun peeñɗe, fi suduri e ɗeɗen e becce, alladina ɓen utul ilma, hokkanooɓe gandal, ɗum woni juulɓe, eɓe ndeena Qur'aana. Allah wi, wa ma yajhadu, yeddata, bi ayatina e aayeeje amen, illa zalimuna, so wona tooñɓe ko'e mumen, ɗum woni yahuudiyankooɓe. Wa qalu, heeferɓe Makka mbi, lawla ko haɗi unzila jippine, alayhi e dow Muhammad, ayatun aaye, walla mbiya kaawis, min rabbihi, immaade e joomiiko, ka naqati salihin wa asa Musa. Qul lahum, mbiɓe, innamal ayatu, ay kaawisaaji, inda Allahi, tawete ko to Allah, yanziluha, Allah ne jippina kaawisaaji ɗi, kayfa yasha'u, kala no jolira. Wa innama ana, ay min, nadhirun, ko mi jeertinoowo, mubinun, peññinɗo. Lahum, awalam yakfihim, mate heƴaani ɓe, fima talabu, e ko ɓe ndaarti kaawisaaji, anna minen anzalna, min jippini, alayka, e dow ma, alkitaba, deftere Qur'aana, yutla, e nde jannge, alayhim, e dow maɓɓe. Inna fi dhalika, woni e nden ɗon deftere jippogol mum, la rahmatan, yurmeende, wa dhikra, e waaju, li qawmin, wonande yimɓe, yu'minuna, ɓe ne gonɗina. Qul, Muhammad wi, kafa billahi, heƴi Allah, shahidan, seede, bayni, hakkundam, wa baynakum, e hakkunde mon, bi sidqi, e gonɗugol am. Ya'lamu, Allah ne anndi, ma fi samawati, ko woni e asamanuuji, wal ardi, e leyɗeele. Wa minhu, ene jeyaa e ganndal Allah, haali, no ngoorumi, wa haalukum, no ngooruɗon. Walladina, ɓen, amanu, gonɗinɓe, bil batili, e meeranteeji, ɗum woni sanamuuji, wa kafaru billahi, ɓe njeddi Allah, minkum, jeyaaɓe e mon, ulaika, ɓen, humul khasiruna, ngoni perduɓe. Allah wi, wa yasta'jilunaka, eɓe njaccinano ma, bil adabi, e lepte, walawla ajalun, sinno wona lajal musamman ginnangal, lahu, wonande lepte ɗe, la ja'ahum, ma aranno e maɓɓe, al adabu, lepte, ajilan, e yaccaade, wala ya'tiyannahum, ma lepte ɗe ngare maɓɓe, baghtatan, e juure, wa hum, kamɓe, la yash'uruna, ɓe tinaani saanga argol lepte ɗe. Yasta'jilunaka, eɓe njaccinano ma, bil adabi, e lepte. Wa inna jahannama, Allah wi jahannama, la muhitatun, omo filtori nguleeki e bone, bil kafirina, e heeferɓe. Yawma yaghshahum, Allah wi ñande hippiɓe, al adabu, lepte, min fawqihim, immaade to dow ko'e maɓɓe, wa min tahti arjulihim, e les pele maɓɓe, wa naqulu, min mbiya, zuqu, meeɗe, ma kuntum, ko laatinoɗon, ta'maluna, oɗon golla. Allah wi, ya ibadi, e hey mon jiyaaɓam, alladina, ɓen jiyaaɓam, amanu, gonɗinɓe, ngande, inna ardi, leydam, wasi'atun, e ndi yaaji, fa iyyaya, min Allah tan, fa'buduni, nde ngottiɗine kam. A nani de, fi ayyi ardin, kala leydi, tayassarat, ene newi, fiha, e mum, al ibadatu, dewe Allah, bi an tuhajiru, peron, ilayha, immaade e ndin leydi, min ardin, a nani de, immaade ilayha, faade e ndin leydi, min ardin, immaade e leydi, lam tatayassar fiha, a nani de, dewal Allah newanaaki ma. Kala ɗo ngonɗa, a wi ya rew Allah, a ronki ya rew Allah. Allah wi ya ferɗo kaɗaɗa rewde Allah ɗo, njaha to dewal Allah ngal ne newano ma to. Nazala, aaye jogorɗo arde o jippima, fi du'afa'i, ko e looɓe muslimi, juulɓe Makkata Makka. Kanu, ɓen laatima, fi diqin, e ɓe ɓillere, min idharil islami, feññinde l'islam, biha, e nder Makka. Allah wi, kullu nafsin, kala fittaandu, za'iqatu, meeɗooru, al mawti, maayde. Summa, refti, turja'una, duttine ɗon, ilayna, fewde amen. Walladina, ɓen, amanu, gonɗinɓe, wa amilu salihati, moƴƴe, lanubawwi annahum, mamin jippinɓe, minal jannati, immaade aljanna, ghurafan, sooro, ghurafan, sooro, tajri, a nani de, ene ila, Al anharu caangli min tahtiha les soorooji ɗi. Khalidina ko ɓe hoddiranaaɓe saasi fiha e nder soorooji ɗi. Allah wi ni'ima taari ajru njoɓdi al amilina golluɓe. Hadal ajra hono ndi ɗo njoɓdi. Humul ladina ɓe ngoni ɓeen. Sabaru muñɓe ala adal mushrikina. Ɓe muñi lepte heeferɓe. Wal hijrati ɓe muñi ferde. Li izhari diini haɓe peññina diine. A nani de wa yatawakkaluna eɓe kooli ala rabbihim e joomiɓe. Wonde Allah yeɗan ɓe min haythu la yahtasibuna. Wa ka ayyin heewi min dabbatin e daba walla mbiya ko ruɓata. La tahmilu a rondotaako rizqaha, rondotaako rizqaha arsuku mum. Li du'fiha sabu loode daba o. Allahu Allah yarzuquha woni jeɗoowo daba o. Woni jeɓoowo ko waɗi wonki ko. Wa iyyakum e onon fernooɓe kucci Makka. Wa in lam yakun ma'akum zadun hay so ngala njooɓaari wala nafaqatun nafaqe ala. Wa huwa sami'u Allah woni nanoowo konnguɗi mon. Al alimu gannduɗo ko kaaloto o gannduɗo. Bi dama'irikum e cuuɗiindi mon. Allah wi wala in sa'altahum. Wallahi sa woodi lamndaade heeferɓe Makka. Man khalaqa samawati hol takɗo asamanuuji wal arda e leyɗeele. Wa sakhkhara elti ashamsa naange wal qamara e lewru. La yaqulanna ma ɓe mbi Allahu ko Allah. Nden noon wi ɓe fa anna yufakuna holno pirlitirte ɗon an tawhidihi ga ngotimpaagu Allah ba'da caggal iqrarihim qirraade ɓe bi dhalika e ngotimpaagu Allah ngu. Allahu Allah yabsutu Allah ne yañña arsuku liman yasha'u mo jola min ibadihi e jiyaaɓe makko. Wa yaqdiru omo ɓitta lahu wonande jiyaaɗo o caggal nde o yaajini. Inna Allaha Allah alimun ko ganndo bi kulli shay'in kala huunde. Minhu ene jeya hen mahallul basdi wa tadyiq. Wala in sa'altahum wallahi sa lamndima ɓe man nazzala hol jippinɗo minas sama'i immaade to dow asamanuji ma an ndiyam fa ahya al arda o wurtiniri leydi ndi bihi e ndiyam ɗam min ba'di caggal mawtiha mayrude leydi ndi njooru la yaqulunna ma ɓe mbi Allahu ko Allah. Qul lahum alhamdulillahi jettooɗe ngoodani Allah ala subuti e ñiiɓde alhujjati hujja alaykum e dow mon. Bal ɗaccu aktharuhum ko heewe maɓɓe la yaqiluna paamata. Wa ma hadhihi alhayatu dunya wonani ɗam ɗo ngurdam aduna illa so wona lahawun ko belaaɗe wa la'ibun e fijirde. Wa amma alqurbu kono ɓallin ma hen Allah fa min umuri koye geɗe al akhirati laakhara. Wa inna dara ay galle al akhirata sakket kono aljanna lahayal hayawanu. Law kanu sinno ɓe laatinoma ya'lamuna dhalika eɓe nganndi ko aljanna woni galle a nani de ngurdam ma asaru dunya ɓe ɓurnata aduna alayha e dow laakhara. Allah wi fa idha rakibu so ɓe mbaɗɗima fil fulki e laane laaɗe da'awu llaha ɓe nodda Allah mukhlisina eɓe laɓɓini addina noddugol walla mbiya dewal lahu wonande Allah. Falamma najjahum nden Allah dandiɓe ilal barri faade jeeri idha hum jaka kamɓe yushrikuna bihi eɓe ndendidina e Allah goɗɗum yakfuru haɓe jedda bima ataynahum komin kokki ɓe nema. Allah wi wal yatamatta'u yoɓe dakmito bijtima'ihim e rendude ɓe ala ibadati e rewde al asnami sanamuji. Fa sawfa yama ya'lamuna ɓe ganda aqibatu dhalika battande rewde sanam. A nani de awalam yaraw mate ɓe ganda anna minen ja'alna min mbaɗi wuro maɓɓe Makka haraman ko hurum aminan hoolingo. Te kadi eɓe njiya wa yutakhatafu ene difte annasu yimɓe min hawlihim e seraji maɓɓe qatalan wa sabyan dunahum. Afa bil batili mate ko sanamuji yu'minuna ɓe gonɗinta wa bi ni'matillahi nemaji Allah yakfuruna ɓe jeddata. Wa man hay goto ala azlamu ene ɓuri toñde mimman immorade on iftara pepindiɗo kadiban fenande alallahi Allah aw walla kadaba o fenni bil haqqi e gonga annabi walla qur'ana. Lamma ja'ahu tuma nde annabi are maɓɓe walla qur'ana are maɓɓe. Alaysa fi jahannama mate laataki jahannama maswa woni ñiɓirde woni tapporde lil kafirina wonande heferɓe. Allah wi walladina ɓen Jahadu haɓaaɓe. A nani de, walla mbiya tampooɓe fiina e sabi amen. Ɓe tampira battan min Allah. Lanahdiyannahum, mami pewnuɓe. Subulana, laawol amen. Wa inna Allaha, Allah, la ma al muhsinina, omo wondi e moƴƴuɓe. Bil nasri wal awni. Suratu Rumi makkiyatun, wa hiya 60 aw 59 aya. Bismillahi rrahmani rrahim. Bismillahi ko innde Allah. Arrahmani ko innde Allah. Allah wi alif lam mim. Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalika. Ghulibat, foolama. Ar-Rum, Rum. Wa hum ahlu kitab, ko yimɓe defte. Ghalabat, ha fooli ɓe Faris, Faris. Wa laysu, ɓen laataaki ahlul kitabi, ko yimɓe defte. Bal, ɗaccu ɓen, ya'buduna al awthana, ndewanno ko sanamuuji. Fa fariha kuffaru Makkata, heeferɓe Makka beltori bi dhalika, ko Rom foola ko. Wa qalu lil muslimina, nene mum ɓe mbiyani julɓe ɓe, nahnu, minen, naghlubukum, miɗen poola on, kama ghalabat, hono no fooliri Faris, Faris, ar-Rum, Rum. Fi adna, to ɓuri ɓallaade al ardi, leydi. Wa hum, kamɓe Romnaaɓe ɓe, min ba'di, caggal ghalabihim, fooleede ɓe, sa yaghlibuuna, eɓe pay foolde foolɓe ɓe ɓe, fi bid'i, e cowanɗe sinina, duuɓi. Wa ma bayna salas, hakkunde duuɓi 3 ila tisi haa 9. E ɗum woni ko wi, faltaqal jayshani, konuuji ɗiɗi ɗi kawri, fi sanati sabi'ati, hitaande jeeɗiɓere, minal iltiqa'i, immaade kawrugol al awwali gadanol. Ñande mun Romnaaɓe pooli Farisnaaɓe. Lillahi, ko Allah jeyi al amru, fiyakuuji, min qablu, ko adii, wa min ba'du, e ko cakkiti, e fowde ko Allah jeyi. A nani de, ɗum woni ko wi, wa yawma idin, ñande Rom fooli nde, yafrahul mu'minina, juulɓe mbeltori, bi nasrillahi, e ballal Allah e maɓɓe. Wa qad farihu bi dhalika, ɓe mbelti ko, a nani de, Rom fooli ko, wa alimu bihi, ɓe tini ɗum, yawma wuqu'ahu, ɗum yani ko yawma Badri, ñande Badri, bi nuzuli Jibril, jippaade Jibril, bi dhalika fihi, ma'a farahihim bi nasrihim alal mushrikina fihi. Jibril are maɓɓe, ɓe pooli ñande Badri. Jibril wi ɓe yo ɓe nganndu kadi Romnaaɓe pooli Farisnaaɓe. Yansuru, Allah ne walla, man yasha'u, mo jola wallude. Wa huwal azizu, Allah woni teddirɗo poolgu, arrahimu, jurmotooɗo juulɓe. Wa'adallahi, fodoore Allah nde o fodi, la yukhlifu Allahu, Allah luttinta, wa'adahu, fodoore makko, bihi, e wallude juulɓe. Walakinna, kono, akthara nnasi, ko heewe yimɓe hono Makkanaaɓe, la ya'lamuna, ngannda ɗum ɗon. Ya'lamuna, eɓe nganndi, zahiran, ko feeñi, minal hayati dunya, e nguurndam aduna, minat tijarati wa zira'ati, ko wayno julankaagal, ko wayno remde, wal bina'i, e maade, wal ghirasi, e lorde leɗɗe, wa ghayri dhalika, e ko jiida e ɗum ɗon. Wa hum, kamɓe, anil akhirati, ga laakhara, hum, kamɓe ngoni, ghafiluna, welsindiiɓe. Allah wi, awalam yatafakkaru, mate ɓe miijaaki, fi anfusihim, e nder ko'e maɓɓe, liyarji'u, mbele ɓe ndutto, an ghaflatihim, ga welsungo maɓɓe, ɓe ngannda e miijo maɓɓe, ma khalaqa Allahu, Allah tagarani as-samawati, asamanuuji, wal arda, e leyɗeele, wa ma baynahuma, e ko woni hakkunde asamaan e leydi, illa bil haqqi, so wonaa e goonga, wa ajalin, e lajal, musamman, ginnangal. Wa inna kathiran, ko heewi, minan naasi, e heeferɓe Makka, a nani de, ɗum woni kuna ko ɓe yedduɓe, bi liqa'i, e kawrangal, rabbihim, joomiiɓe. Allah wi, awalam yasiru, mate ɓe njahaani, fil ardi, e leydi, fa yanzuru, ɓe ndaara, kayfa kana, hono laatori, aqibatu, battande, alladhina, ɓen, min qablihim, adinooɓe ɓe, minal umami, e leƴƴi, wa hiya ihlakum, ko halkeede ɓe, bi takdhibihim, e fennude ɗin leƴƴi, rusulihim, nelaaɓe maɓɓe. Kanu, leƴƴi kalkaaɗi ɗi laatiima, ashadda, ene ɓuri sattude, minhum, e haalaaɓe ɓe, quwwatan, sembe, wa atharu, ɓe ngiirti, al arda, leydi, wa amaruha, ɓe nguurni leydi ndi, akthara, ko ɓuri heewde, mimma amaruha, ko Makkanaaɓe nguurni ndi. Wa ja'athum, addani ɓe, rusuluhum, nelaaɓe maɓɓe, bil bayyinati, hujjaaji peeñɗi. Fama kana Allahu, siforaaki Allah, Liyadlimahum, omo tooña ɓe. Bi ihlakihim, halkude ɓe. Bi gayri jurmin, tawa bakkat alaa. Walakin, kono kanu, ɓe laatiima, yadlimuna, eɓe tooña, anfusahum, ko'e maɓɓe. Summa, refti, kana, laati, aqibatu, battande, alladina, ɓen, asa'u, bonnuɓe, asu'a, bonande. A nani de woni battande maɓɓe, an kazzabu, ɓe penni, bi ayatillahi, aayeeje Allah. Wa kanu, ɓe laatiima, yastahzi'una, eɓe njalkita, biha, e aayeeje ɗe. Allahu, Allah, yabda'u, Allah ne fuɗɗa, alkhalqa, tagoore, summa, refti kanko Allah, yu'iduhu, ruttina tagoore nde caggal maayde mayre, summa, refti, turja'una, nduttina ɗon, ilayhi, feewde e makko. Allah wi, wa yawma taqumu sa'atu, ñande darnga dari, yublisu, deƴƴa, muɓɓo, almujrimuna, heeferɓe, linqita'i, sabu taƴde, hujjatihim, hujja maɓɓe, walam yakun, laataaki, walam yakun, laatanaaki, lahum, wonande ɓe, min shuraka'ihim, e renndidiiɓe maɓɓe tefanooɓe, mbinani tefanaaɓe ɓe, shufa'a'u, tefoore. Wa kanu, sanamuuji ɗi laatiima, a nani de ɗum woni koowe, wa kanu, ɓeen sanamuuji ɗi laatiima, kafirina, ene njeddi, bi shuraka'ihim, e waddude ɓe Allah goɗɗum. Wa yawma taqumu sa'atu, Allah wi ñande darnga dari, yawma idin, ñande heen, yatafarraquna, juulɓe e heeferɓe ceerta. Fa amma alladina, so tawde ko ɓeen amanu, gomɗinɓe, wa amilu salihati, ngolli golle moƴƴe, fa hum, ɓeen, yuhbaruna, eɓe mbelto, fi rawdatin, sardiŋaaji aljanna. Wa amma alladina, so tawde ko ɓeen kafaru, yedduɓe, wa kazzabu, ɓe penni, bi ayatina, e aayeeje amen, wa liqa'i, e kawrangal, al akhirati, laakhara, fa ulaika, ɓeen, muhdaruna, ko ɓe tawneteeɓe, fil azabi, e nder leepte. Fa subhanallahi, senaade woodani Allah, walla alaa cubihinani Allah, walla alaa njuulani Allah. Hiina saanga tumsuuna, nde naatotone kikiiɗe, njuulon ɗon futuro e geeƴe. Wa hiina saanga tusbihuuna, naatotone subaka, njuulon juulde subaka. Wa lahu, ene woodani Allah, alhamdu, jettoode, fi samawati, asamaanuuji, wal ardi, e leyɗeele. Wa ashiyan, kikiiɗe, njuulaa ɗon alasara. Wa hiina saanga tudhiruuna, nde naatotone njolloor, ɗum woni naange hoore, njuulon ɗon sallifana. Yukhrijul hayya, Allah ne yaltina mayyiti immaade ko maayi. O yaltini bani Adama guurɗo e nder toɓɓere maniyyu maayde. O yaltini gertogal guurngal e nder woofoonde maayde. Wa yukhrijul mayyita, Allah ne yaltina ko maayi, minal hayyi, immaade ko wuuri, toɓɓere maniyyu maayde. O yaltini me bani Adama guurɗo, woofoonde maayde, o yaltini me nder gertogal guurngal. Wa yuhyil arda, Allah ne wuurtinira leydi ndi binnabati e puɗi, ba'da, caggal mawtiha, maayde deli njooru. Kadhalika, hono no Allah yaltiniri puɗi ɗi ni, tukhrajuna, njaltinte ɗon immaade e goɓle mon. Allah wi, wa min ayatihi, ene jeyaa e dalillaaji Allah, tindinooji e kattanɗe makko, an khalaqakum, Allah tagi on min turabin, immaade e leydi, sabu tagde heen lasti mon Adama. Summa refti, ida antum, jaka onon, basharun, kon ɓanndiyankooɓe, ƴiiƴam e teew, tantashiruna, oɗon caakto, fil ardi, e leydi. Wa min ayatihi, ene jeyaa e dalillaaji tindinooji e kattanɗe Allah, ene jeyaa e dalillaaji tindinooji e kattanɗe Allah. A nanii de, an khalaqa lakum, o tagani on, min anfusikum, immaade e ko'e mon, azwajan, suddiiɓe. A nanii de, ɗum woni o tagi yumma Hawwa e wirngo baaba Adama. Hedde rewɓe fof taga e toɓɓe worɓe e toɓɓe rewɓe. Li taskunu, haa ngoowon, ilayha, feewde e rewɓe ɓe, haa ngoowon rewɓe ɓe. Ɗum woni ko wi. A nanii de, ɗum woni o tagi yumma Hawwa al aysari, nano, wal qasiru, ko raɓɓiɗi, wa huwa na'imun, tawa kanko mo ɗaani, tawa Adama ne ɗaani, Allah itte wirngo makko he, tagi heen yumma Hawwa. Falamma stayqaza, nden Adama fini, wa ra'aha, o yii yumma Hawwa, maala, o ooñi, ilayha, fewde e yumma Hawwa. Fa qalat lahu al malaikatu, maleykaaji mbii mo, maha suroya Adamu e hema Adama. Hatta tu addi ha kokka mahara ha teŋe makko. A wawa memde mo teŋe ngarani. Fa qala, Adama wi, wa ma maharuha, hol teŋe makko? Fa qila lahu, Adama wiya, an tusalliya, nde juulata, ala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. E njengan ɗum ɗo andintuma, geɗe ɗe fof koye makko njalti. A nani de, ɗum woni ko wi. Wa ja'ala, Allah waɗi, baynakum, hakkunde mon onon fof, mawaddatan, gilli, wa rahmatan, e yurmede. Inna fi dhalika, woni ko jangta ɗo ko, la ayatin, dalillaji tindinoje kattande Allah, li qawmin, wonande yimɓe, yatafakkaruna, ɓene micco golle Allah. E ɗum woni ko wi. Allah waɗi, a nani de, ɗum woni ko wi. Wa qila, wiyama, al muradu, ko muya, bil mawaddati, gilli ɗi, al jima'u, ko jettondiral debbo e gorko muɗum. War rahmatu, yurmede nde, al waladu, ko ɓiɗɗo keɓata o. Wa qila, wiyama, al mawaddatu, gilli ɗi, al mahabbatu, ko jiɗondiral. War rahmatu, yurmede nde, ash shafaqatu, ko korsa korsinta debbo ma. Fa idha takhallafa, so lundima, hadha al amru, ɗe ɗo geɗe, bi allam tujad, dañaka, baynahuma, hakkunde debbo e gorko. A nani de, hakkunde debbo e gorko, mahabbatan, gilli, wala mawaddatan, wana mahabbatan, yidde, wala mawaddatan, wana gilli. Fal munasibu, ko ɓuri hawrude, al mufaraqatu, ko yoɓe ceer. So tawi tan ɗeɗo geɗe ngala hakkunde maɓɓe, yoɓe ceer. Ɗo Allah fakkaruna fi sun illahi ɗo, yata'ammaluna, yoɓe tesko, fi tilkal ashiya'i, e ɗeɗo geɗe ɗe Allah waɗani neɗɗo. Liyahsula lahum, ha gasana ɓe al i'tibaru, teskuya, wa ziyadatu, ɓeydanede al imanu, limanagal. Siyama saka idha ta'ammala, so neɗɗo teskima, fi khalqillahi, e tago Allah, iyahu, iwde e makko, min nutfatin, immade e toɓɓere maniyu, summa ja'alahu, Allah waɗi mo, basharan, ko neɗɗo, sawiyan, poɗɗo tagore, summa ja'ala lahu, Allah waɗani neɗɗo o kadi zawjatan, joom suudu, min jinsihi, immade e hono makko. Allah waɗi joom suudu makko ko e makko, hono makko. Allah wala bahimatan, Allah wi onan walam takun, joom suudu o laataki jinniyatan, ko jinne. Allah ne wawno wiide goto e men ma resa jinne, kono o waɗani ɗum. Wala bahimatan, wana mumunteeri. Allah ne wawno wiide goto e men res mumunteeri, kono ala, Allah wiyani noon. Wa askana, Allah waɗi, baynahuma, hakkunde debbo e gorko, al mahabbata, gilli, wa shafaqata, e korka, e korsa. Fa idha arada, so gorko yiɗi, jima'aha, yettade debbo o, debbo mo resi o, zayyanaha lahu, Allah sinkana mo debbo o. Wa ja'ala baynahuma, Allah kadi gayna waɗa hakkunde makko e debbo o, Allah zata dakamme. Fa idha nazalati nutfatu, so toɓɓere nde tellima, minhu, immade gorko o, ja'alaha, ɗum wo Allah waɗa ɗum rahatan, ko foftere, lahu, wonande mo kanko gorko o. Wa khalaqa minha, kadi Allah tagana mo, Allah taga minha, iwde toɓɓere he, basharan, neɗɗo, sawiyan, poɗɗo, wa ghayri dhalika min anwa'i tafakkurati, e noneji miijoji ɗi neɗɗo jogoto faade Allah. Fa idha ta'ammala al insanu, so neɗɗo teskima, fi dhalika, ko jangta ko, kana, ɗum ɗo laato, sababan, ko sababu, a nani de, fi ziyadati, e ɓeydade, ma'arifihi, andude mo Allah, wa adabihi, e ne'ade mo, ma'a rabbihi, wondude e joomiko. Qala ba'dul arifina, yoga e anduɓe mbi, lazzatul jima'i, dakamme jettal debbo, rubbama heewi, kanat, ko ɗum laati, min abwabi, ko e damuɗe, alwusuli, jettinooje, ila Allahi, fewde Allah ta'ala, towɗo o. Yettade debbo mum ene wona sababu yettogol ma Allah. Wa minhu, ene jeeya hen, ma ruwiya, ko habra, hubbiba ilayya, nelaɗo Allah wi, mi yinnama, min duniyakum, e aduna mon o, salasun, geɗe tati. Ɗum tan jiɗmi e aduna, annisa, rewɓe, wa tiba, e urdi, wa ju'ilat, waɗama, qurratu ayni, ɓuɓugol yiteram, fi salati, e julde. Wa min ayatihi, ene jeeya e dalillaji tindinoje kattande Allah, khalqu samawati, tago asamanuji ɗi, wal ardi, e leyɗele, wa ikhtilafu, lundondirde, alsinatikum, ɗemɗe mon. Ƴewtan leñ neɗɗo fof, o hokki ɗum ɗemngal mum, a nani de jiida e ngala to ɗemngal. Ko ɓuri ɗum kadi hawnade, Wa alwanikum, e mbaadiiji mon. A nanii de, mbaadiiji mon. Ɓe awla e ko jiida e ɗum. A nanii de, min awladi rajulin wahidin wa imra'atin wahidatin. Njiya debbo e gorko tan ne njibini sukaaɓe, tawa mbaadiiji ɗi nganaa gootum. Oɗo ara o sifa, o ara o sifa. Inna fi dhalika, woni e waɗireede ni nde, la ayatin, dalillaaji tindinooje kattanɗe Allah, lil alamina, wonande joomiraaɓe haqqillaaji walla joomiraaɓe gannde. Wa min ayatihi, ene jeyaa e dalillaaji tindinooje kattanɗe Allah, manamukum, ɗaanaade on, bil layli, e jamma, wan nahaari, e ñalawma, bi iradatihi, ɗoyɗi ɗi keɓotoo ko e muuyaande Allah. Rahatan, Allah waɗi ɗoyɗi ɗi ko fooftere, lakum, wonande on. Wabtigha'ukum, dartoyde on, min fadlihi, e ɓural Allah. A nanii de, min fadlihi, e ɓural Allah. E ɗum woni ko wi. A nanii de, ɗum woni ko wi, ɗum woni dartoyde ɓural Allah. Inna fi dhalika, woni e ko jangtaa ɗo ko, la ayatin, dalillaaji tindinooje kattanɗe Allah, li qawmin, wonande yimɓe, yasma'una, ɓe ne nana, sama'an, nanɗe, tadabburin, teskaade, wa i'tibarin, kadi ko teskaade. Wa min ayatihi, ene jeyaa e dalillaaji tindinooje kattanɗe Allah, yurikum, Allah holla on, albarqa, maje, khawfan, ko ɗi kulol, wonande ɗanniiɗo mo alaa e galle mum sabu hulde hartaango, wa tama'an, ko ɗaminaare, wonande gonɗo galle mum yiɗata tan ko toɓa. Wa yunazzilu, Allah ne jippina, minas sama'i, immaade to dow asamaanuuji, ma'an, ndiyam, fa yuhyi, Allah wurtinira, al arda, leydi ndi, bihi, e ndiyam ɗam, ba'da, caggal, mawtiha, maayrude leydi ndi njooro. Inna fi dhalika al madhkuri, woni e ko jangtaa ɗo ko, la ayatin, dalillaaji tindinooji e kattanɗe Allah, li qawmin, wonande yimɓe, ya'qiluna, ɓe ne paama, tesko. Wa min ayatihi, ene jeyaa e dalillaaji tindinooji e kattanɗe Allah, an taquma, o ñimni, as-sama'u, asamaanuuji, wal ardu, e leydi, e leyɗele, bi amrihi, e yamiroore makko, min ghayri amadin, tawa doosgal alaa. Summa, rifti, idha da'akum, so noddi on, da'watan, noddaandu, minal ardi, immaade e leydi, bi an yanfukha Israfil, Israfil wutta, fi suuri, e allaadu, a nanii de, lil ba'asi, e immital, minal quburi, immaade e goɓle mon, idha antum, jaka onon, takhrujuna, oɗon njalta, minha, immaade e goɓle ɗe, ahya'un, kon wuurɓe. Fa khurujukum minha, yaltude on e nder qabriiji mon ɗi, bi da'wati, e noddaandu wooturu, ko e kattanɗe Allah jeyaa. Nanii de, wa lahu, wa man fi samawati, ɓen wonɓe asamaanuuji, wal ardi, e leyɗeele, lahu, ko Allah jeyi, kullun, kala ko woni e asamaan e leydi, qanituna lahu, ne ɗoftani Allah. Wa huwa alladhi, kanko woni on, yabda'ul khalqa, mo ne fuɗɗa tagoore e yimɓe, summa yu'iduhu, ruttina tagoore nde caggal halkeede ɓe. Wa huwa, ruttinde nde, ahwanu, ɓuri newaade, alayhi, e makko. Wal masalu, sifa al a'la, toowɗo, lahu, ko Allah woodani, fi samawati, asamaanuuji, wal ardi, e leyɗeele. Sifa toowɗo o ko deweteeɗo alaa so wonaa kanko. Wa huwal azizu, Allah woni tedduɗo e laamu mum, al hakimu, karallo e golle mum. Daraba lakum, Allah waɗani on, onon heeferɓe, masalan, tindol, ka'inan, gonngol, min anfusikum, e ko'e mon. E ɗum woni wa huwa, ɗum ɗon. Tindol ngol, hal lakum, yati ene woodani on, mimma malakat, immaade e ko jeynoo, aymanukum, ñaame mon, min shuraka, e renndude, lakum, wonande on, fima razaqnakum, e ko nganaa jawɗeele, fa antum, onon, wa hum, e a nanii de, e ko ñaame mon ɗe njeyi, sawa'un, poti, fiihi, e ko min njeɗi on ko. Aɗa anndi hono na jaɓirta njiimaandi ma, maccuɓe ma walla Allah gollooɓe ma, a jaɓataa ɓe ndennda e ma e ko njeyɗaa ko. Wadde holno ɓamirta kadi jeyal Allah, mbaɗta ɗum e Allah? Haala ka ko ɗum firtata. Takhafunahum, oɗon kula ɓe, ka khifatikum, hono kulgol mon, anfusakum, ko'e mon. Allah wi, a nanii de, ko kulgol mon ko'e mon. O ka nanii de, ɗum woni ko wi. Al ma'ana, ɗum firtata, laysa mamalikikum, wonaa ni jeyaandi mooɗon, shuraka'a, ko renndidiiɓe, lakum, wonande on. En a nanii de, fa kayfa taj'aluna, holno mbaɗirton, ba'du, yoga, mamalikillahi, jeyaandi Allah, shuraka'a, ko renndidiiɓe, lahu, wonande Allah. Kadhalika, ko hono ni, nufassilu, miɗen peññina, al ayati, a nanii de, aayeeje amen, Li qawmin, wonande yimɓe, ya'qiluna, ɓene tesko. Bal, ɗaccu, ittaba'a, rewi, alladhina, ɓen, zalamu, tooñirɓe ko'e mumen, waddude Allah goɗɗum, ahwa'ahum, belaaɗe maɓɓe, bi ghayri ilmin, ko aldaa e ganndal. Faman, hay gooto alaa, yahdi, ene fewna, man, on mo ngannduɗaa, adalla Allahu, mo Allah majjini, wa ma lahum, alanaa ɓe Allah majjini ɓe, min nasirina, ballo kaɗanoowo ɓe leepte Allah. Allah wi Muhammad, fa aqim, ñimnu, wajhaka, yeeso ma, liddiini, wonande diine, hanifan, aɗa ooñani diineeji fof, so wonaa pewtondirɗo e Allah o. Holko ɗum firtata? Akhlis diinaka, laɓɓin diine ma, lillahi, wonande Allah, anta, an, wa man tabi'aka, e ɓen rewɓe e ma. Fitratallahi, tago Allah, allati, ngon tago, fatara, ngo tagi, annasa, yimɓe, alayha, e dow mum, la tabdila, gostittooɗo alaa, li khalqillahi, wonande tago Allah. Ɗum woni diine o. Ay la tubaddiluhu, wata gostitoɗe diine Allah o, bi an tushriku, mbaddon e Allah goɗɗum. A nani de zalika, a nani de ko haali ko, addiinu woni diine alqayyimu pocciɗo. Walakinna, kono, akthara nnasi, ko heewe makkanaaɓe, walla yimɓe, la ya'lamuna, nganndaa ngootimpaagu Allah. Munibina, ko ɓe ruttotooɓe, ilayhi, feewde Allah, ko ruttotooɓe feewde Allah. Wattaquhu, te kulee Allah. Wa aqimu salata, ñimne julde. Wala takunu, wata laatoɗe, minal mushrikina, oɗon jeyaa e wadduɓe Allah goɗɗum. Min alladhina, e ɓeen, farraqu, seernduɓe, dinahum, diine mumen, bi ikhtilafihim, sabu luurde ɓe, fima ya'budunahu, e ko ɓe ndewata. Wa kanu, ɓe laatima, shiya'an, ko ɓe dente ceertuɓe kabaaru diine. Kullu hizbin, kala dental, farihuna, ne mbeltori, bima ladayhim, ko woni ɗo mumen. Wa idha massa, so memi, annasa, keeferɓe Makka, durrun, caɗeele, da'aw, ɓe nodda, rabbahum, joomiiɓe. Munibina, eɓe ndutti, ilayhi, feewde Allah. Wona ɓe ndewata ko wona Allah. Summa, refti, idha adhaqahum, so Allah menni ɓe, rahmatan, yurmeende, minhu, immaade e makko, idha yushrikuna, ene ndenndidina, bi rabbihim, e joomiiɓe. Yakfuru, haɓe njedda, bima ataynahum, ko min kokki ɓe. Fatamatta'u, ndakmitoɗe, fa sawfa, yama, ta'lamuna, nganndon battande dakmitagol mon. Am anzalna, walla min jippini, alayhim, e maɓɓe, sultanan, hujja, ɗum woni deftere, fa huwa, deftere nde, yatakallamu, ene haala, dalilu, bima kanu, ko ɓe laati, yushrikuna, eɓe ndenndidina, bihi, Allah goɗɗum. Allah wi, wa idha adhaqna, so min menni, annasa, yimɓe heeferɓe Makka, e ko jiida e maɓɓe, rahmatan, yurmeende, walla neema, farihu, ɓe mbeltoro, biha, e ko min menni ɓe ko, faraha, weltaare, batarin, bewre. Wa in tusibhum, so heɓi ɓe, sayyi'atun, caɗeele, bima qaddamat, ko ardini, aydihim, juuɗe maɓɓe, idha hum, jaka kamɓe, yaqnatuna, eɓe ɗamtino, min arrahmati, e yurmeende Allah. Wa min sha'nil mu'mini, ene jeyaa e kabaaru goonɗinɗo Allah, an yashkura, nde o yettata Allah, inda ni'mati, saanga nde neemaaji ngari. Wa yarju rabbahu, o jorto joomi ko, inda shiddati, saanga caɗeele. Awalam yaraw, mate ɓe ngannda, anna Allaha, Allah, yabsutu rizqa, Allah ne yaajna arsuku, liman yasha'u, mo jola yaajnande, wa yaqdiru, Allah ne ɓitta mo jola ɓittude. Inna fi dhalika, woni e ko jangtaa ɗo, o hokka kanko Allah mo jola, o haɗa mo jola, la ayatin, ko teskuyaaji, li qawmin, wonande yimɓe, yu'minuna, ɓe ne goonɗini, biha, e deftere nde. Allah wi Muhammad, fa aati, hokku, zal qurba, joom banndiraagal, haqqahu, haqqi mum. Bannde hokku ɗum haqqi mum. Wal miskina, e miskino, wabna sabili, e ɓii laawol. Zalika, hokkude ɓee ɗo haqqe mum, khayrun, ɓuri moƴƴude, lilladina, wonande ɓeen, yuriduna, ɓe ne muuyi, wajhallahi, zaati Allah, ene muuyi baraaji Allah e ko ɓe ngollata ko. Wa ulaika, ɓeen, humul muflihuna, ngoni malaaɓe. Wa ma ataytum, kala ko kokkuɗon, min riban, e ɓeydaneede, bi an yu'tiya shay'an, kokka huunde, hibatan, ko dokkal, aw hadiyatan, walla ko neldal, li yatlaba, haw heɓa, aksara, ko ɓuri heewde, min dhalika, e ɗum ɗon. Ɗum woni ko mbatten ko, a nani de gattugol. Neɗɗo ara nawana ɗum waare leɗɗe, taw won ko dartata, walla nawana ɗum hunde won ko dartata. Li yurbu, haɓe ɓeydo, haɓe ɓeydoro fi amwali nnasi, e jawɗele yimɓe. Allah wi fala yarbu, ɗum kam ɓeydota ko indallahi, to Allah. Ko kokkirɗa kay aɗa gatti, aɗa darta hunde, nden hunde ɓeydantama to Allah hay batte. Sa yehi to jomum noon hokkima, an kam aɗa wawi ɓeydorade toon. Ene aña e leñol nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wadde ɗum, ene harme dow nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Amma enen ko aña tan, wasde wadde nde ɓuuri, kono sa waɗi caɗele ngala. Wa ma ɗon min zakatin e asakal, walla sadak, turiduna, oɗon jiɗi, biha, e ko kokkuɗon sadak o, wajhallahi, zati Allah. Allah wi fa ulaika, ɓen de, humul mud'ifuna, woni sowanteɓe baraji ko kokki ko. E ko kokkuɗa Allah ko, ɗum kay koko sowete. Amma ko kokkuɗa jogiiɗo hunde ha keɓa hunde mum, a wonan ma en tan de ko heɓde hunde nde, so ɗum ɓenni gasi. Allahu Allah, allazi, on Allah, khalaqakum, tagɗo on, summa refti razaqakum, o yeɗi on, summa refti yumitukum, o wara on, summa refti yuhyikum, o wurtina on. Allah ne lamdi, o wi, hal min shurakaikum, yati ene e sanamuji ɗi ndendidintoni Allah, man yaf'alu, bawɗo gollude, min zalikum, e ɗum mon jangta ɗum, min shay'in, e hunde. Jabol mum ko Allah. Subhanahu, senade wodani Allah, wa ta'ala, Allah towi, amma yushrikuna, ga ko ɓe ndendidinta Allah goɗɗum. Allah wi zahara, feeñi, alfasadu, bonande, fil barri, e gure koɗɗe e jeeri. Toɓo natti toɓde, huɗo natti heɓade. Jallu, daral, a nani de, nani de, dargo natti danade. Wal bahari, e gure koɗɗe sere maayo, nde maayo ngo ndiyam mum natti hewde. Allah wi waɗiri ɗum, bima kasabat, koko paggiti, aydin nasi, juuɗe yimɓe. Ko yimɓe de paggiti ɗum, ngaddi goofi, a nani de, ɗum woni ko wi, ngaddi boneji, a nani de, a nani de, ha bone hefti ɗumen. Allah wi waɗiri ɗum li yuziqahum, ha o mennaɓe, ba'da yoga allazi, ɗen geɗe amilu ɗe ɓe golli. La'allahum, beele kamɓe, yarji'una, eɓe dutto. Mabda'uha, fuɗɗorde bonande aduna. Qatlu, ko warde Qabila, Habila. Ene ɓiɓɓe baba Adama ɓe mbarodiri. Ñande mum aduna fuɗɗi bonde. Li annal arda, ay leydi ndi, kanat, laatima, qabla dhalika, hade Qabila warde Habila, nadratun, koko hecciɗi tan, musmiratun, koko ɓesni tan. La ya'ti ibnu Adama, ɓi Adama arata shajaratan, e lekki, illa wajada, so wona o tawa alayha, e lekki he, assamaru, ɓesnore. Kala nde lekki garɗa, a jooɗoto les mum, ñaama ha kaara, njaha e laaji ma. Wa kana al bahru, laatinoma maaje, azban, ko ɗe belɗe. Wa kana, laatinoma hade Qabila warde Habila, al asadu, mbarodi, la yasulu, raddata, yanata, alal ghanami, e dow dammiri. Wona wiya ko nande mum, wona wiya hay ko nande mum. Falamma qatalahu, nden Qabila wari Habila, iqsha'arratil ardu, leydi ɗi ñorngili, wa nabata, fuɗi, ashawku, giye, fil ashjari, e leɗɗe. Wa sara, wattini, ma'ul bahri, ndiyam maayo, milhan, ene haaɗi. Wa tasallatatil hayawanatu, daabeje ngurtodiri, ba'duha, yoga mum, ala ba'din, e yoga. Ñande mum ɗum waɗi. Jokkuya. Kadi ko noon Allah jolira. Nani. Qul, Muhammad, wiyan heferɓe Makka, siru, njehe, fil ardi, e kayfa kana, hono laaturi, aqibatu, battande, alladhina, ɓen, annan ka aqibatu, battande, alladhina, min, ɓen, min qablu, adinoɓe. Kana, laatinoma, aktharum, ko heewe maɓɓe, mushrikina, ko heferɓe, fa uhliku, ɓe kalkira, bi ishrakihim, sabu keferu maɓɓe, wa masakinihim, koɗanɗe maɓɓe, wa manazilihim, galleji maɓɓe, khawiyatun, ene yeewi. Faqim, ñimnu, wajhaka, yeeso ma, liddini, wonande diine. Allah wi, alqayyimi, pocciɗo, min qabli, ko adi, an ya'tiya, nde arata, yawmu, ñalawma, mo ganduɗa, la maradda lahu, duttinowo alana ñalawma o, min Allahi, ga Allah. Hay goto wawa ruttinde ñalawma o. Yawma idin, ñande hen, yasadda'una, tagore nde serta. Ba'dal hisabi, caggal hasbore. Natoɓe aljanna njaha, natoɓe jeyge njaha. Man kafara, kala mo yeddi, fa alayhi, ene makko, kufruhu, jeddugol makko. Wa man amila, kala mo golli, salihan, golle moƴƴe, golluɓe golle moƴƴe ɓe, fa yamhaduna, eɓe ɗanna berteteri, li anfusihim, ko e maɓɓe. Li yajziyaha, Allah yoɓa, Alladina ɓen, amanu gonɗinɓe, wa amilu golli, assalihati golle moƴƴe, min fadlihi immade e ɓural Allah. Innahu kanko Allah, la yuhibbu yiɗa alkafirina heferɓe. Wa min ayatihi, ene jeeya e dalillaji tindinoji e kattande Allah, an yursila o oppita arriyaha keneli, mubashiratin, eɗi beltiniri bil maɓari e toɓe. Wali yuziqakum, ha Allah menna on, biha e toɓo he, biha ananide e ko sakti ko, min rahmati e yurmede makko, ɗum woni toɓo ngo. Wali tajriya ha doga, alfulku laaɗe ananide e yamiro bi amri e yamirore Allah. Wali tabtagu ha dartoyon, min fadlihi ɓural Allah, wa la'allakum bele onon tashkuruna oɗon jetta ɗiɗo nemaji, ya ahla Makkata, e heymon Makkanaɓe, fatuwahhiduna jaɓon go timpago Allah. Allah wi, "Wa laqad arsalna," wallahi min neli rusulan nelaɓe min qablika ko adima. Min neli ɓe ila fewde qawmihim yimɓe maɓɓe. Fa ja'uhum, ɓe gaddani yimɓe maɓɓe ɓe bil bayyinati hujjaji penji ala sidqihim e gonɗude ɓe fi risalatihim e nelede ɓe ilayhim fewde e yimɓe ɓe. Fa kadhabuhum, yimɓe ɓe penni ɓe. Allah wi, "Fantaqamna," min lebti, "min alladhina," e ɓen ajramu kayfarɓe. Wa kana latima nasru wallude al mu'minina gonɗinɓe. Haqqan ɗum ne jojje alayna tawede e kattanɗe amen. Min kalka heferɓe, min danda julɓe. Allah wi, Allahu Allah, alladhi on Allah, yursilu riyaha, mone nel accida keneli, fatuthiru keneli ɗi girta, sahaban dule. Fa yabsuduhu, kanko Allah fi samai dow asaman. O wertira ɗe kayfa yasha'u, kala no jolira. E sa'a waɗa o hebbina duule ɗe asaman, sa'aji waɗa o famɗina duule ɗe. Wa yaj'aluhu, o waɗa duule ɗe, kisafan koɗe certuɗe, koɗe taƴe taƴe. Fa tara an darowo njiya, al wadaqa toɓo yakhruju ene yalta min khilalihi e hakkunde duule ɗe. Wa idha asaba so hemni, bihi e toɓo ngo, man yasha'u ɓe o jola min ibadi e jiyaɓe makko, idha hum jaka kamɓe heɓɓe toɓo ɓe yastabshiruna eɓe beltoro toɓo ngo. Wa in kanu ɓe latinoma min qabli ko adi, an yunazzila jibbite alayhim e maɓɓe, min qablihi ko adi ɗum la mublisina, ko ɓe ɗamtiniɓe toɓo ngo. So wayri toɓde enen goto e men fof, en andi ko haalata. Haalaji bonɗi ne hen no fewi. Kono noon Allah wi, kanum anani de no welirani ko noon waɗirta. Wona haala meɗen. So toɓi ɗo joni hande, waɗi balɗe nayi toɓani, mo jiiɗa fof kone wulla. Allah anti o paaden hikka. A fayata hay nokku keddorɗa tan ko galle ma. A nani de ɗum woni ko wi. Fanzur ndar an o ndarowo. Ila asari e batteji. Rahmatillahi yurmede Allah. Tinno ndar sa ngande caggal nde Allah toɓni. Kayfa yuhyil arda. Holno Allah wurtinirta leydi ndi. Ba'da mawtiha caggal mayde ndi. Inna dhalika. Ay murtinirɗo ni leydi. La muhyi kanko ni kadi gurtinowo al mawta mayɗo. A nani de ɗum woni. Aɗa andi joni mayɗo ko nandine. Mayde ɗe ɓe nandu tan koye awdi. Kala ko ngawɗa, ko mbaɗɗa e ngaska, ay ko ɗum fuɗata ɗon. A wawa wadde ɗo ɗum ɗo ko ɗum fuɗa ɗon. Ay qabri ne, kala ɗo neɗɗo leli, ɗo leli ɗo de ko lelinoɗo o tan immoto ɗon. Goɗɗo o immotako so wona lelinoɗo ɗon, changement ala. E ni ɗum wayi. A nani de ɗum woni ko wi, nani de ɗum woni ko wi. Al kayfa yuhi, a nani de inna, a nani de la muhyil mawta. Wawa kanko Allah, qadirun ko kattanɗo ala kulli shay'in kala hunde. Allah wi wala in arsalna, so min goppiti rihan keneri, lorloji puɗi. A nani de lorloji puɗi, bonnoji gese. Fara'ahu ɓe jii a nani de puɗi ɗi walla gese ɗe musfarran ene soyɗi. La zallu ɓe mbattina. Min ba'dihi caggal soyɗugol mun. Yakfuruna eɓe jedda nema toɓo. Innaka ano Muhammad. La tusmi'u a wawa nannude al mawta mayɗo. Mayɗo ano nelaɗo Allah. A wawa nannude ɗum. Wala tusmi'u a nannata. Assumma paɗɗo addu'a a noddango. Iza wallaw, so paaɗɗo ruŋtiima, mudbirina, ni hokki caggal. Allah anndi so joomum hucciteema. A nanata. Allah teŋtini wi haala haalaaka kay so joomum ruŋkitimaama. A waawa a nannude on. Wa ma anta, wona aan o Muhammad, bi haadil umyi, aɗa fewna wumɓe an dalalatim ga maƴƴere maɓɓe. Allah wi nelaaɗo Allah, in tusmi'u, a nanata nanɗe jaɓgol e faamgol, illa so wona man yu'minu, mone goŋɗina bi ayatina, e aayeeje amen. Fahum, goŋɗinɓe aayeeje ɓe, muslimuna, ko jebbiliiɓe laɓɓinde jaɓde ngootimpaagu Allah. Allahu Allah, alladhi, on Allah, khalaqakum, tagɗo on, min du'ufin, immaade e ko lo'i, o taga ma e ndiyam looɗam. Summa ja'ala, refti kanko Allah o waɗi, min ba'di du'ufin, caggal loore ndiyam ɗam, e loore wondema tiggunde, quwwatan, sembe cagataagal, o hokkuma ɗum. Summa ja'ala, Allah waɗi, min ba'di quwwatin, caggal sembe cagataagal ngal, o addoya du'ufan, loore, wa shaybatan, e danandi. Ɗum ɗo fof kanko watta ɗum. Yakhluqu, Allah ne taga, wa huwal alimu, Allah woni gannduɗo, al qadiru. Yakhluqu, Allah ne taga, ma yasha'u, ko jola. Allah ne taga ko jola, min ad-du'fi wal quwwati wash shababi wash shaybati. O taga, a nani de, loore, o taga sembe, o taga cagataagal, a nani de, o taga kadi nayewu. Kanko tan waawi ɗum. Aɗa anndi de, laamɓe, eɗen njoginoo laamɓe, joomum nde fuɗɗii mawnude, mi nani daa'iman ittete ɗo nawe leyɗeele tuubakooɓe, ƴiiƴam mum watte ƴiiƴam sukaaɓe. Kono so a yii joomum ne yaha tan de, annda manngu Allah hatujini ngu ari. E ɗum holluma ko Allah wi ko wona kone firto, ɗum neɗɗo yiɗi fof yo waɗ. Nani de, ɗum woni ko wi. Wa huwal alimu, Allah woni ganndo, al qadiru, kattanɗo. Wa yawma taqumu saa'atu, ñande darnga dari, yuqsimu, woonda, al mujrimuna, heeferɓe. Ɓe ngoonda, ɓe mbiya ma labisu, ɓe ñiiɓaani e nder goɓle maɓɓe. Gayra sa'atin, so wonaa fodde heure gooto. Yaa taw joomum leli ɗon ko 100 ndunngu. Sabu musiiba mo yiyata ñande mum o, o fellata ko, o fellitta ko leer gooto ɗum. Kadhalika, ko hono ni, kanu, ɓe laatinooma, yu'fakuna, ɓe pirlitee ga goonga. Wa qala alladhina, wi ɓeen, utul ilma, hokkanooɓe ganndal, wal imana, e limanaagal, maleykaaji. Ɓe mbiya, laqad labistum, on ñiiɓi, fi kitabillahi, e deftere Allah, walla e ganndal Allah, ila yawmil ba'si, haa ñalawma immital. Fa haadha, ɗum ɗo, yawmu, woni ñalawma, al ba'si, immital, alladhi, on ñalawma, ankartumuhu, mo njeddannoɗon to aduna. Walakinnakum, kono onon, kuntum, on laatinooma, la ta'lamuna, on nganndaa argol ñalawma o. Fa yawma idin, ñande heen, Allah wi, la yanfa'u, nafataa, alladhina, ɓeen, zalamu, tooñirɓe ko'e mum en keefeeru, ma'dhiratum, gantingol maɓɓe, wala hum, wonaa kamɓe, yusta'tabuna, eɓe mbelninee, kamɓe ɓe ndutto waɗde ko ene wela Allah. Allah wi, walaqad darabna, wallahi min mbaɗi, linnaasi, wonande yimɓe, fi hadha alqur'ani, oɗo alqur'ana, min kulli mathalin, immaade kala tinndol, mbele eɓe pina, wala in ji'tahum, wallahi Muhammad, Allah wi, sa woodi addande ɓe, bi ayatin, haawninde, ko wayno sawru Muusa e junngo ngo, la yaqulanna, ma wi, alladhina, ɓeen, kafaru, yedduɓe, jeyaaɓe e maɓɓe, in antum, wonaani Muhammad e yimɓe mum, illa so wonaa mubtiluna, ko meeranteeɓe. Kadhalika, ko hono ni, yatba'u Allahu, Allah takkirta, ala qulubi, e dow ɓerɗe, alladhina, ɓeen, la ya'lamuna, nganndaa ngootimpaagu Allah. A nanii de hono, a nanii de no takkiri ɓerɗe ɓee ɗoo ni. Fasbir, muñ. Rahimi ko innde Allah. Allah wi, alif lam mim. Allahu a'lamu bi muradihi bihi. Tilka, ɗee ɗoo aayeeje. Ayatu, ko aayeeje, alkitaabi, deftere Qur'aana, alhakimi, ñeeññaande. Hudan, ko nde peewal, rahmatan, ko nde yurmeende, lil muhsinina, wonande moƴƴinɓe, alladhina, ɓeen moƴƴinɓe, yuqimuna salata, ɓe ñimna julde, wa yutuna zakata, eɓe totta asakal, wa hum, kamɓe, bil akhirati, to laakhara, hum yuqinuna, kamɓe ngoni yenanaaɓe. Ulaika, ɓeen, ala hudan, ɓe ngoni e peewal, min rabbihim, gimmoringal to joomiiɓe. Wa ulaika, ɓeen, humul muflihuna, ngoni malaaɓe. Allah wi, wa minan nasi, ene e yimɓe, man yashtari, ɓe ne cooda, lahwa, belaaɗe, alhadisi, yewtere, yadillahu, majjina, An sabilillahi, ga laawol Allah. Bi gayri ilmin, ko alda e gandal. Wa yattakhiduha, o jogito ko yimnata ko. A nani de? Huzu'an, ko jalkitteede, walla ko huunde sewndeteende. Ulaa'ika, ɓen, lahum, ene woodani ɓe, adabun, lepte, muhinun, koynooje. Fallahu woni belaaɗe. Kullu ma yushghilu, kala ko ne soklina neɗɗo, an ibadatillahi, ga dewal Allah, wa zikrihi, e jangtaade Allah, min al adahiki, immaade e geɗe jalniiɗe, ko wayno aɗa haala yimɓe ne njala, wal khurafati, e penaale, wal maghani, e jimi, wal mazamiri, e liiti, wa ghayriha, e ko jiida e ɗe geɗe, min al umuri, e geɗe al batilati, meeranteeje. Ulaa'ika, ɓen, lahum, ene woodani ɓe, adabun, lepte, muhinun, koynooje. Allah wi, wa idha tutla, so janngaama, alayhi, e dow makko, ayatuna, aayeeje amen, walla o ruŋto, mustakbiran, omo mawnikini, ka an lam yasma'ha, ma wi o nanaani aayeeje ɗe, ka anna, ma wi, waqran, pahu, fi udhunayhi, woni e noppi makko. Fa bashshirhu, anndin oɗo, bi adhabin, e lepte, alimin, musɗe, mu'lamin, musnaɗe. Inna alladhina, ɓen, amanu, goŋɗinɓe, wa amilu salihati, ngolli golle moƴƴe, lahum, ene woodani ɓe, jannatun na'imi, aljannaaji neema, khalidina, ko ɓe saasooɓe, fiha, e nder aljannaaji ɗi, wa'adallahi, fodoore Allah e ɗum, haqqan, koko jojji, wa huwal azizu, Allah woni tedduɗo, alladhi, on tedduɗo, la yaghlibuhu, foolata mo, shay'un, hay huunde, fa yamna'uhu, saka ɗum haɗa mo, min injazi, e siinude, wa'adihi, fodoore makko, wa wa'idi, e cabbooje makko. Alhakimu, karallo, alladhi, on karallo, la yada'u shay'an, o watta huunde, illa, so wona, fi mahallihi, e nokku mum. Khalaqa samawati, Allah tagi asamanuuji, bi ghayri amadin, ko alda e dosgal, tarawnaha, ngal oɗon njiya. Asamaan nana e dow ko'e men, a yiyata piyo, a yiyata bilmbol, a yiyata kaɓɓol, a yiyata jamɗe ne mbaɗa heen, siman ne ɗakka heen. Kono nan ɗo woni ɗo, gila Allah ma o weddi ɗoon asamaan o e hannde, a yiyaani e makko ko a nani de, kala wiya ɗum ɗo ko gebbol walla ko pettol, ɗum ɗon ko kattande Allah. Wa alqa, Allah werli, fil ardi, e dow leydi, rawasiya, kaaƴe mawɗe. A nani de, Allah tamida, wata leydi ndi dillidde, bikum, e mon. Wa bassa, o sari, o sakti, fiha, e leydi he, min kulli da. Wa anzalna, min jippini, minas sama'i, immade to dow asamanuuji, a nani de, ma an, ndiyam, fa ambatna, min punni, fiha, e ndiyam he, min kulli zawjin, kala sifa, karimin, joɗɗo. Haada, ko jangta ɗo ko, khalqullahi, woni tago Allah. Allah kay haali ɗo, kanum ko dagi ko. Jooni noon, fa aruni, kolle kam onon Makkanaaɓe. Kabre kam, maada khalaqa, holko tagi, alladina, ɗin sanamuuji ɗi ndewoton, min dunihi, ga makko. Kanji ne holko ɗi tagi, kolle kam ko ɗi tagi. Bal ɗaccu, alzalimuna, tooñirɓe ko'e mumen keefeero, fi dalalin, ɓe ngone majjere, mubinin, feeñ. Allah wi, wa laqad atayna, wallahi min kokki Luqmaana, gorko ne wiye Luqmaana, al hikmata, ñeññal. Ene jeyaa en al ilma, ganndal, wa diyanata, e diineeji, wal isabata, e foccaneede, fil qawli, e konngol. Wa hikmahu, a nani de, ñeññe makko, kasiratun, ene keewi, ma'suratun, ene battini, kana an yufta, a nani de, ol an yafti, o laatinooma, omo saggitanno, qabla, ko adii, bi'isati, neleede Daawuda, Daawuda, wa adraka bi'isatahu, ƴeew tan oɗo Luqmaana hawre annabi Daawuda, wa akhadha anhu al ilma, o nanngi ganndal e Daawuda, wa taraka, o oppi al futiya, ko saggitanno ko, o accir ɗum batte annabi Allah o. Wa qala dhalika, ala aktafi idha kufitu, ɗum woni ko Allah wi, an ushkur, yettan, lillahi, wonande Allah. Yettu Allah e ko hokkuma e ñeññal. Allah wi, wa man yashkur, kala mo yetti, fa innama yashkuru, joomum yettani, li nafsihi, ko hoore mum. Wa man kafara, on mo yeddi neema Allah, fa inna Allaha, Allah de, ghaniyun, ko galo jondiniiɗo ga tagoore makko, hamidun, jetteteeɗo e golle mum. Allah wi, wadhkur Luqmaana, wadhkur, siftor, Id qala Luqmanu, tumane Luqmana wiyanta libnihi wonande ɓiyum. Wa huwa tawa Luqmana ya'iduhu ene waajo ɓiɗɗo o. An ya bunayya, e he ma ɓiyam. O wi ɓiɗɗo o, la tushrik billahi, wata rendidin e Allah goɗɗum. O wi ɓiɗɗo o, inna shirka billahi, rendidinde Allah goɗɗum de la zulmun ko toñange azimun mange. Ɗum woni ko wi ila dini abi wal islam. Wa qala aidan, o wi kadi, ya bunayya, e he ma ɓiyam, ittakhidh, jogito taqwallahi, kulol Allah. Jogito kulol Allah ta'ala towɗo o, tijaratan wona julankagal ma. Ya'tika ribaha, gañaari ara e ma, min gayri bida'atin, tawa ala marchandise. Ya bunayya, e he ma ɓiyam, o wi on ihdir tawe aljanaiza gosɗele. Kala ɗo jiiɗa mayde waɗi, ya hawroy hen. Wala tahdur wata tawe al irsa dewle. Dewle sone mbaɗa wata tawe. Fa innal janaiza, gosɗele tuzkiruka ene siftinma al akhirata, al akhara. Wal irsa dewle yushika ene tuynuma adduniya aduna. Kala nde jaaɗa yange, tuyo aduna arane ma. Wawi wata ɓiɗɗo tawe. O ya bunayya, e he ma ɓiyam, la takun wata laato a ajaza min hada dike ngal ɗo ngoriyal. Alladi ngal ngoriyal yusawwitu ngal ene joggina bil ashari e wendogo, ɓe wendo gooji, wa anta tawa an na'imun aɗa ɗani ala firashika e dow ndaɗɗudi ma. O wi ya bunayya, e he ma ɓiyam, ko mbiyatumami de, la tuakhiri tawbata, wata nemnu tuubu buya. Ha janngo mi tuuba, ha mi mawna mi tuuba. Fa innal mawta, maayde de, yaati arata baghtatan koye juure. Maayde arata koye juure. Kono noon anani de juure nde, ka anda heure o. Heure o de woni ma anda. So subaka walla so kikiiɗe. Kono ko wiyete maayde bettanko, anani de haqqillante ne andi. Ɗum ɗon kam sa ndaari woodani. Joni joni sa udditi radio, a yirli a waɗi e communiqué radio Mali, a nanan toon giƴe en 10 ne maayi. Holno ɗum bettirma? Ɗum bettanima. A nani de ko heure o bettata, kono maayde bettani. Ɗum woni ko wi, ya bunayya, e he ma ɓiyam, la targhab, wata reerɗu, fi wuddi e gilli aljahili majjuɗo. Fa yara, o yiya, annaka an tarda, aɗa wela amalahu, golle makko. Ya bunayya, e he ma ɓiyam, kori ittaqillaha, hul Allah. Wala turin nasa, wata hollu yimɓe, annaka an takhsha, aɗa huli Allah. Li yukrimuka, haɓe teddinirma, bidhalika, e ko kollata yimɓe ɓe ko, wa qalbuka, tawa ɓernde ma nde fajirun, ko susnde Allah. Wata wa noon. Ya bunayya, e he ma ɓiyam, min bamma Luqmana, ma nadimtu, mi meeɗa nimsude ala sumti e deƴƴere. Qattu, hay ñande gootel. Mi yiya hunde tan mi wasa haalde. Nimsam meeɗa are am. Fa innal kalama, haala, idha kana, so haala woni, laatima min fiddatin, jeya ko e kaalis, kana laato assukutu, deƴƴere, min dhahabin, koye kanŋe jeya. Ya bunayya, e he ma ɓiyam, i'tazil, follo, woɗɗito, asharra, worodde. Kama ya'taziluka, hono no wororde follorto ma. Fa inna sharra, worodde, khuliqa, taganama, li sharri, wonande wo joom worodde. Worodde tagana tan ko joom worodde. Ya bunayya, e he ma ɓiyam, alayka, mi wasiyimama, mi yamirima, bi majalisi, e batirɗe al ulama'i, anduɓe. Nde tawɗa anduɓe ne jooɗi jooɗo. Wastami, kettoɗa, kalama, haala al hukama'i, famɓe. Fa inna Allaha ta'ala, Allah towɗo o, yuhyil arda, omo yuhyil qalba, omo wurtina ɓernde al mayyita, maayde, bi nuri, e annora al hikmati, gandal. Kama yuhyi, hono kanko Allah wurtirta al arda, leydi, al maytata, maayde, bi wabili, e ngatamare al matari, toɓo. O wi ɓiɗɗo o, fa inna man kadaba, kala penɗo, dhahaba, yaha, ma u, ndiyam waji yeeso makko. Sa wiyama ka peno, yiyam yeeso ma yehi, ɗum firtata ka jogota ko teddungal. Wa man sa'a khuluquhu, o wi ɓiɗɗo o, kala mo jikku mum boni, Kasura heewa ghammuhu, anani de sunnu joomum. Neɗɗo bonɗo jikku. Ne jiiɓa to ne jibta, ne heewi anani de caɗeele. Wa naqlu sukhuri. O wi ɓiɗɗo egginde mi kaaƴe mawɗe. Min mawdi'iha ɗo ɗe ngoni ɗo. Aysaru ɓuri newaade. Min ifhami e faamnude man la yafhamu mo faamata. Ya bunayya, e hey ma ɓiyam. La tursil wata nel rasula nelaaɗo. Jahilan majjuɗo. Wata nel nelaaɗo majjuɗo. Fa in lam tajid sa dañaani. Hakiman ganndo. Fa kun laato rasula ka nelaaɗo nafsika hoore ma. Ya bunayya, e hey ma ɓiyam. La tanki wata res. Amata korɗo gayrika ko jiida e ma. Wata res korɗo janano. Fa turisu ndontina. Banika ɓiɓɓe ma kebdata e korɗo janano ɓe. Hazanan e huzunan sunnu. Tawilan juutɗo. Ya bunayya, e hey ma ɓiyam. Ya'ati ene jogori aroyde. Alan nasi e dow yimɓe. Zamanun saanga. La tuqirru ɓuuɓata. Fiihi on saanga. Aynu yitere halimun muñɗo. Ya bunayya, e hey ma ɓiyam. Ikhtar suɓo. Almajalisa batirɗe. O wi ɓiɗɗo yo ndaar batirɗe. Yo ndaar ɗo yewtete. Ala aynika e yitere ma. Fa ida ra'ayta almajlisa. Sa yi batirgal. Yudkaru ene jangte fiihi e batirgal he. Allahu Allah. Azza wa jalla. Fajlis jooɗoto ma'ahum wondude e maɓɓe. Fa innaka an in takun aliman. So tawama ka ganndo. Yanfa'uka nafma ilmuka ganndal ma. A nani de wa in taku sa laatima. Ghabiyan ka majjuɗo. Yu'allimuka annduɓe jodiɗa ɓe nganndinma. Wa an yattali Allahu. Armande Allah ƴelliti alayhi azza wa jalla alayhim e dow annduɓe ɓe. Bi rahmatin e yurmeende. Tusibka yurmeende nde heɓma ma'ahum wondude e maɓɓe. Ya bunayya, e hey ma ɓiyam. La tajlis wata jooɗo. Fil majlis e batirde. Alladhi nden batirde. La yuzkaru jangtetaake fiihi e mayre Allahu azza wa jalla. Fa innaka an. In taku sa laatima aliman ka ganndo. A jooɗiima e batu mo Allah jangtetaake. La yanfa'uka nafatama ilmuka ganndal ma. Wa in taku sa laatima. Ghabiyan ka majjuɗo. Yaziduka ɓe jooɗiɗa ɓe ɓeydanma ghabawatan majjere. Wa an yattali Allahu, armande Allah ƴelliti alayhim e batu o, ba'da zalika caggal ɗum bi sukhɗin e leepte, yusibka leepte ɗe keɓma ma'ahum wondude e maɓɓe. Ya bunayya, e hey ma ɓiyam, kori la ya'kul wata ñaam, ta'amaka ñaamde ma, illa al atqiya so wona hulɓe Allah. O wi ɓiɗɗo o wa shawir disno, fi amrika e kabaru ma, al ulama a annduɓe. O wi ɓiɗɗo o ya bunayya, e hey ma ɓiyam, inna duniya o aduna, baharun ko maayo amiqun luggiɗungo, wa qad ghariqa fihi, yoolima e maayo he nasun yimɓe kasirun heewɓe. O wi ɓiɗɗo o faj'al waɗ safinataka laana ma, fiha e aduna, taqwallahi ko kulol Allah. Wa hashwuha lowdi laana ka, al imanu biha ko gonɗinde Allah. Wa shira'uha mbiruji laana ka, at-tawakkulu ko hoolaade alallahi Allah. La'allaka mbele an tanju aɗa daɗa. Ya bunayya, e hey ma ɓiyam.